Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. En ngartii haa hannde e yeewtere nde ngonnoɗen e dow mum e diiwanuuji Fuuta. Tawi hannde kadi kaalten ko ɗo wiyetee Fuuta. Ko diiwaan o fof wiyetee Fuuta, kono ene woodi diiwaan gooto, kanko ne ko Fuuta wiyetenoo. Kanko wonnoo Fuuta tigi rigi. Oon diiwaan noon woni hirnaange Boosoya. So a nanii Fuuta tigi rigi tan, ko hirnaange Boosoya, ko ɗoon wiyetenoo Fuuta. Kono Fuuta noon woni ko hakkunde Hoore Foonde e Ɓoki Jawe. Ko ɗo njiyeten Aañameeji ene ndeggondiri. Aañam Wuro Moolo, Goli, Liiduɓe, Coɗay, Wuro Sire, Siwol, Godo, Tulel Calle, Ɓaarga, Aañam Yirlaaɓe. Rewi heen kadi ne Cilon, wuro mawngo, Daabiya, Koɓillo, Gudduɗe Joɓɓe e Nduwayɓe e Ɓoki Jawe. Oɗo diiwaan hirnaange Boosoya, kam e Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe, kañum wonnoo ɓernde Fuuta. Jagge Fuuta keewɗe ko ɗo njeyaa. Oɗo diiwaan ɓurnoo tammbaade Fuuta. Oɗo diiwaan noon ene heewnoo yimɓe no feewi, nde waɗi noon omo jogii waalo mawngo no feewi. So en naatii e diiwaan o haa hannde, ngaren e wuro wiyeteengo Godo ngo. Godo ko ɗoon wonnoo hijjorde deeniyankooɓe. Ndeen kala satigi piilaaɗo ko ma ara haa ɗo Godo ɗo, leɗɗe ina ɗoon ene mbiya gannde ŋaaɓle, joomum wanngo ɗoon e leɗɗe he fodde laabi tati. Ɗum ko e aadaaji deeniyankooɓe jeyanoo. Ene wiyee kadi e les ɗeen ɗoon gannde bowɗi alamari ko ɗoon ngubbaa. Seɓɓe koliyaaɓe heewɓe ina koɗi ɗo Hoore Foonde ɗo e ɗo Cilon ɗo. En mbiyno seernaaɓe ɓe ngari lomtiima deeniyankooɓe ɓe. Ko ɗum waɗi kadi e oon ɗoon diiwaan ene waɗi ɗoon seernaaɓe mawɓe, famiyaaji Liiduɓe, hono Ceerno Molle en ɓe to Cilon. Oɗo diiwaan kadi e dokki jaagorɗe keewɗe, ko wayno hedde jaagorɗe jeegom en. To Hoore Foonde ɗo, ina jooɗinoo ɗoon biyeteeɗo Alpha Amadou Seydi Yero Bousso, ɓe mbiyi asli makko ko Sinthiou Boumakka. Ko kanko Alpha Amadou Seydi Yero Bousso e Ceerno Siré Ama Aan to Ngijilon, ko kamɓe mbiyanoo yo ɓe njaah e Fuuta, ɓe njiiloo potɗo wonde almaami. E nder oɗo diiwaan haa hannde, e nder Aañameeji to, toorooɓe ɓurnooɓe toon dowlude ko kaakaaɓe Siwol ɓe, walla wiyeteeɓe Njamalankooɓe ɓe, ɓeen ko Jaa Njettere to wuro Siré. Ɓeen njaltini almameeɓe ɗiɗo, Almaami Mamadou Mamoudou, 1844, 1846, e Almaami Mamoudou Siré, 1832. Diiwaan Fuuta oɗo, kono hirnaange Boosoya, ina waɗi heewɓe yaltuɓe Hammee Juulɗo Kan, bannge ɓiyum biyeteeɗo Aali Hammee o. Ko oon kadi wiyetee haa hannde Aali Takko Naango Soya. Ene wiyee ko yalti Yero Aali ina tawee ko to Godo, ko yalti Usmaan Aali, ko ɓeen mbiyetee Neeganaaɓe, Elimaan Neega, ɓe tawee to Njot e to Ɓoki Jawe. Ko yalti e Sammba Aali ina tawee to Coɗay, ko yalti Abdul Aali ko ɓeen ngoni Duganaaɓe, Elimaan Duga, ɓeen ina tawee to Cilon e to Koɓillo. Wonɓe Koɓillo ɓe ko heen Almaami Abdul Qaadir yalti. Daabiya kadi ummii ko e Daabiya Oodeeji to Boosoya. Toon ko nokku Aali Dunndu Segele. Famille Ceerno Molle en wonɓe to Cilon ɓe, asli maɓɓe ko Kayhayɗi. E nder oɗo diiwaan keewɗo faayiida, hono diiwaan Boosoya, ɗum feccii kadi e pecce ɗiɗi. Heen bannge wiyetee ko hirnaange Boosoya, bannge goɗɗo wiyetee ko Boosoya tigi rigi. Boosoya tigi rigi o, oon ɓuri yaajirde ko bannge ñaamo maayo ngo, woni bannge Mauritanie. Ko nokku gonɗo hakkunde Njapaan Beeli Cinde e Gaawol. Nokkuuji ɓurɗi faayodinde ko Baalaaji, Bonngu, Jooke, Beeli Cinndi, Njafaandu, Rinnjaw, Beeli Moodi, Siñcu Bumak, Beelinaaɓe, Kayhayɗi, Joŋto, Silla, Daabiya Woodeeji, Daabiya Hoore Fonde. Hay Gaawol e Neere, ɓe mbii waɗiino sahaa naattinaama e nder oɗo Boosoya. Ɓe mbii ɗum noon, saabinoo ɗum ko Aali Dunndu. On ɗon Boosoya, ko ɗon kadi deeniyankooɓe e saybooɓe pooɗondirannoo. Nde waɗi noon, ko on ɗon nokku seerndunoo saybooɓe e deeniyankooɓe. Deeniyankooɓe ɓe ngonnoo ko funnaange Jowol, saybooɓe ɓe ngonnoo ko hirnaange Jowol. Bannge hirnaange Jowol to ɓurnoo heewde yimɓe nde laamu deeniyankooɓe yani nde. Yaltuɓe e suudu Lamin, ɓe mbii ko ɗoon Dunndu Segele tuumi Birahima, bammum Aali Dunndu, ɓe mbii ko e nduun suudu o yalti. Ko ɗoon ɓe njooɗinoo. En kaaliino kay wonde seernaaɓe ɓe, ko kamɓe lomtinoo deeniyankooɓe ɓe. Ko ɗum waɗi nde almameeɓe njooɗii nde, seernaaɓe keɓi faayiida mawɗo no feewi e nder diiwaan Fuuta he, haa teeŋti kadi e nder oon ɗoon diiwaan Boosoya. Ɗum waɗi jaagorɗe Fuuta heewɓe heen ko ɗoon njeyaa. Ɓurnooɓe ɗoon faayodinde ko Aƴ-Aƴɓe Rinnjaw, kamɓe njoginoo hono lefol Ilimaan Rinnjaw e famille Aali Dunndu o, kañum dominnoo e nder Boosoya he. Famille Aali Siidi e Aali Mamuudu. Ko kamɓe ɗee ɗoo jaagorɗe wondude e yirlaaɓe hibbiyaaɓe, ko kamɓe tammbinoo laamu ngu e nder Fuuta. Ko kamɓe piilata, kamɓe piiltata. Kamɓe ɗee ɗoo jaagorɗe e nder famiyaaji maɓɓe, ɓe ngalaa tan gonɗo heen almaami, caggal nde almaami Abdul wara. Kono kala gonoowo almaami, ko maɓɓe njanta e mum nde wona. Fuuta noon, no hirnaange Boosoya e Boosoya, ɓe njoginooma doole mawɗe no feewi. Nde waɗi noon, ina wayno ɓe ngoni ko hakkunde Fuuta. Ɓe ngoni ko hakkunde Tooro e Fuuta bannge hirnaange o. Kono e Fuuta bannge funnaange o, hono Ngenaare Dambo. Ko ɗoon nokku kadi, ko ɗoon jattinaare o waɗnoo, jattinaare faddaade fulɓe yanannooɓe e Fuuta ina ndugga suhaaɓe, kañum e fulɓe jenngelɓe. Fulɓe jenngelɓe arannooɓe ina ndugga suhaaɓe fuutankooɓe e safalɓe rewankooɓe. Eɗen keewno nande konngol, pullo araani, cefaaɗo araani, holko majjini ɓinngel kaari. Safalɓe arannooɓe ɗoon e fulɓe jenngelɓe ummotonooɓe Jolof ina njana e fuutankooɓe, ko e ooɗoo diiwaan kay jattinaare fewja, ko kamɓe ndarti, ɓe kaɓi ɓeeɗoo haa ɗum ɗoon natti e Fuuta. Ko ɗum waɗi ɓe ndañi heen faayiida mawɗo, kamɓe ooɗoo diiwaan. Ɗum waɗi ɓe ndañi heen jaagorɗe keewɗe, ɓe ndañi heen kadi ne almameeɓe heewɓe. Almaami fof noon e oon sahaa so fiilaama jooɗotoo ko wuro mum. Tawi oon sahaa Fuuta alaa tan ɗo woni kapital hankadi. Jaagorɗe mawɗe ɗe, boosiyankooɓe e yirlaaɓe ko ɓeeɗoo. Ko Aali Dunndu Kan mo Daabiya, Aali Siidi Ba mo Mboolo Aali, Aali Mamuudu Aali Raasin Lih mo Cilon, Siree Daraja mo Ngijilon, Elimaan Rinnjaw Seydu Buubu Ac mo Rinnjaw, Tafsiiru Saw Kudi Kan mo Mboolo Biraan. Ko ɓeeɗoo mbiyetenoo jaagorɗe ɗe. To bannge almameeɓe Fuuta, almameeɓe ɓe ko ɓe 33 almaami. Kamɓe 33 ɓe, ɓe njalti ko e gure 17. Gure 17 ɗe ko Boode, Golleere, Hayre Law, Madiina Njaajɓe, Pete, Jaaba, Mbummba, wuro Siré, Tebegu, Babaɓe, Hoore Fonde, Koɓɓillo, Gawol, Doondu, Ngijilon, Sinthiou Bamamɓe e Oogo. Jooni noon, ngaraten koye Ngenaar e Damga. Ɗii diiwanuuji keedi ko funnaange Fuuta. Oɗo nokku ko ɗo diiniyankooɓe njooɗornoo, kañum en e selɓe koliyaaɓe. Bannge rewo noon, ɓe mbii ɓurnoo heewde yimɓe bannge worgo ngo. Bannge rewo diiwaan o, nokkuuji ɓurɗi faayodinde ko Jowol. Jowol ko kañum wonnoo kapital Gelaajo Jeegi e Konko Buu Muusa. Ɗoon ko deeniyankooɓe njooɗotonoo ɗoon e sahaa mum seɓɓe, ko wayno Farba Jowol en. Eɓe mbiyi ni, Farba Jowol semmbe mum wano kono semmbe Farmbal Kahayɗi ni. Deeniyankooɓe ina ngonnoo e nokkuuji ko wayno Kundel, ko wayno Garli, ko wayno Korndolde, ko wayno Bakolel, ko wayno Waali, ko wayno Ƴella, ko wayno Barkeewi, ko wayno Fadalal, ko wayno Ngoori, ko wayno Ganngel. Ɗoon noon ɓe ngondi ko e ɓiɓɓe baam maɓɓe en ngoni Yaalalɓe. Eɓe tawee kadi to Fimbo e to Saŋe Loobaali. Kala noon to diiniyankooɓe mbaawi hoɗde, eɓe koddi e rokkuɓe ɓe doole ɓe, hono seɓɓe ɓe. Seɓɓe ko kañum en ngonnoo jaggitiiɓe diiniyankooɓe. Haa nde Ceerno Suleymaani Baal waɗi ƴoƴi mum, haa seerndi seɓɓe ɓe e Safiitu Sule Njaay. Ko ndeen ɓe koɗoyi Korkoƴere, woɗɓe ɓe payi Janjooli, ɓe payi Ngijilon. Ko ɓuri heewde noon e Ngenaar e Damga, so tawii tan a ittii heen seɓɓe ɓe, heddiiɓe ɓe fof ɓooyaani ko ngari ɗoon. Ɓooyaani tan no njiirten diiwanuuji keddiiɗi ni, no Tooro ni, ma Yirlaaɓe Hibbeyaaɓe, walla Booso en ni. Ko noon wiyetee, so a ittii heen seɓɓe ɓe e diiniyankooɓe ɓe, ko heddii ko fof ɓooyaani ko ngari. Ko ɗum waɗi tawraa gure Ngenaar e Damga ɗe ko ɗe jillondirɓe tan. So a arii to Ndulumaaji ɗo, Lii Funeeɓe ɓe ngummii ko Fuuta. Mbooloyel, ɓe mbii ko colonie Mboolo Biraan to Hibbiyaaɓe. Dumga Wuro Ceerno ko yimɓe Jaabo cosi ɗum. Dumga Boosoya ko Rinjawnaaɓe cosi ɗum. Dumga Wuro Alfa ko ummiiɓe Añam Liiduɓe e Cilon cosi ɗum. Wuro Soogi ko Yirlaaɓe ɓuri ɗoon heewde. Seedo ko seɓɓe jeeri ngoni ɗoon, ummiiɓe Ɓoki Jawe. Oogo woni ɗoon ko Liiduɓe Funeeɓe ummiiɓe Sinci Bumak walla Beeli Cinndi. Kanel waɗi ko leeɗe tati. Leegal fof ina jogii yimɓe mum. Leegal biyeteengal Law ko yimɓe ummiiɓe Cubalel Law, Juuti Jaaɓe e wanwanɓe nan ɗoon, ngummii ko Mbumba. E ngal ɗo leegal Law noon to Kanel ɗo, ɓe mbii ɗee ɗo gure ko ɗoon njalti. Wuro Siidi, Cali e Sooringo. Yimɓe mum ko ɗoon ngummii ɗo leegal Law ɗo. Leegal biyeteengal Celol ngol e wuro wiyeteengo Seeno Paalel ngo, ko jaawanɓe ummiiɓe Dumga Ciile to Tooro to, ko ɓeen ngoni ɗoon. Leegal biyeteengal Yirla, ngal kam haali hoore mum, hoɗi ɗoon ko Yirlaaɓe. So a arii Hammadi Hunaare, hoɗi ɗoon ko Haayrankooɓe, ɓeen asli mumen ko Haayre Law. Ina waɗi Halayɓe e Hoccinaaɓe. Wodobere Ceŋceŋ woni ɗoon ko seɓɓe Mboonnaaɓe, ummiiɓe Mboon to Halayɓe to. Seernaaɓe Salsalɓe, Ceerno Fayfayo wonɓe to Banaaji e to Korkoƴere, ɓeen njalti ko e Salsalɓe Gede Saare. To Sinthiou Bamamɓe ɗo, eɗen tawa ɗoon famille Ceerno Ngabbu. Ɓeen ko Talla njettete. Ɓeen njaltini almameeɓe ɗiɗo e nder almameeɓe Fuuta. Ɓe mbii asli maɓɓe ko Boosoya, ko Ngabbu. Ɗo Pogo woni ko funnaange Kayhayɗi. Leegal biyeteengal Ñaaruwal ngal, ɓeen yimɓe mum, asli maɓɓe ko Boosoya, Mbantu e Dumga. Famille Elimaan Lewa, yetteteeɓe Ña, ɓeen ina koddi ɗoon e Fulɓe, famille Feresɓe ɓe. Heen catal gootal jogii tiitoonde mum ko Arɗo. Ɓee to tiiɗti mum ko Ceerno. Ellee adan ɓe ngonnoo ko Huulde e Buruuji. Haawre kam ɓooyaani ko sosaa, sosi wuro ngo ko Ceerno Bayla Mawɗo. Damga noon ko nokku keewɗo yimɓe. Sibu ene wayno Fuuta fof aɗa tawa ɗum ɗoon ɗo Damga ɗo, yimɓe ummiiɓe diiwanuuji Fuuta keddiiɗi ɗi. Ina tawee ɗoon kadi famille Hel Moodi Nalla. Ɗiin famiyaaji eɓe tawee to Kundel, to Siiwe, to Doolol, to Daw, eɓe tawee kadi ne Magaama. Ɓurɓe wonde safalɓe ɓe, ɓeen tawetee ko Melga e Kaliñooro. Won wiyooɓe ko wayno Anne Rafonel en, wonde ko ɓe safalɓe ummiiɓe Tiidaw Is en walla Eli Abbas en. Kono noon ko ɓe haalpulareeɓe, ko ɓe fulɓe, ko ɓe fuutankooɓe, ɓe njettetee ko Kan, ummiiɓe Hammee Hullo Kan. Sinno noon ɓe ndesi e safalɓe, ɓe njillondiri e mumen, kono kam ittataa ɓe ngonaa safalɓe, ko ɓe fulɓe tigi. Kamɓe fof ɓe njalti ko e Hammee Juulɗo Kan e Takko Naango Sooya. Ɓe njaltiri mum ko ɓiyum biyeteeɗo Aali o, oon ɓe njogii ɓiyum biyeteeɗo Paate. Paate o jibini Sammba, Sammba o woni bammum Moodi, ɗo Moodi Nalla en njalti. Daawda en, oon woni taanum Ciiwelnaaɓe to Doondu e to Ɓohijaaɓe. Abdullahi e Yero e Fatimata, ɓeen ko ɓiɓɓe Sammba Paate Aali. Moodi Sammba ko kañum woni bammum Hel Moodi Nalla en fof. E suhaaɓe mum biyeteeɗo Nalla, oon woni Moodibo Nalla e Umar e Hammadi. Moodi Nallo, caggal nde janngoynoo to Rewro, yehi ne janngoy to Maasina e to Ɓunnduro. Haa o resi toon to nder Ɓunnduro, o dañi toon rewɓe ɗiɗo, Billo Boy e Matel Sira. Caggal ɗum kadi o resi rewɓe ɗiɗo woɗɓe, tawaaɓe heen no Sokna Rella to Garli, oon ko Pullo Jaalalo, e goɗɗo ene wiyee Kummba Silla to Sillanaaɓe Jonto. En kaalii Fuuta Tooro, en kaalii innde Fuuta nde, en kaalii diiwanuuji Fuuta. Paamen Fuuta Tooro ndeen ko leydi wonnoo, ko leydi jogiindi keeri mum, keeriyel battiningol walla keeri battiniiɗe sahaa Almaami Abdul. Funnaange Dagana, haa to tan ma Njorol, sara Dembankaani. To bannge rewo to ko Haayre Ngaal, bannge Jolof to ko Linngere. Ɗo wiyetenoo Fuuta. Fuuta Tooro noon hoɗi heen ko Fulɓe, kono wonaa Fulɓe tan njeyi leydi ndi. Eɓe koddi ɗoon e Jolfuɓe, eɓe koddi e Sooninkooɓe. Seereraaɓe koɗiino e leydi ndi, kono ɓeen ne wayno ngeggi. Hannde o heddaaki toon so wonaa batte wayno jettooɗe maɓɓe walla kolaaɗe maɓɓe, kono noon ɓe ngeggi. Fulɓe noon eɓe koddi ɗoon hannde o e Jolfuɓe e Sooninkooɓe. Ɗum waɗi heen sahaaji aɗa ara e gure he, tawa ɗee ɗo ko gure Jolfuɓe, eɓe koddi seeɗa Fulɓe, walla tawa ɗee ɗo ko gure Fulɓe, eɓe koddi e Jolfuɓe, walla ɗee ɗo gure Sooninkooɓe, eɓe koddi Fulɓe, walla gure Fulɓe, eɓe koddi e Sooninkooɓe e ko wayi noon. Ko ɗum waɗi, so a ƴeewi gure ɗe Jolfuɓe koɗi, mbaɗa heen no Gaaya, Ñannga Ngenaar, Podor, Ñannga Edi, Ñannga Njum, Luur, Njaayeen, Ciluko e Lugge Seɓɓe. Ɗee ɗoo ngoni koye diiwaan Podor o. E diiwaan Matam o, gure ɗe ɓe tawetee ko wayno Liw, Seedo Seɓɓe, Caaren, e ko wayi noon. Gure Soninkooɓe ɗe koɗi walla koddi e Fulɓe, ko wayno Wom, ko wayno Fulel, ko wayno Gori, ko wayno Kayhayɗi e nder leydi Muritani, ko wayno Dembankaami, ko wayno Haadabere, ko wayno Weerma, ko wayno Ɓokilaji, ko wayno Loobaali, ko wayno Waawnde, ko wayno Guumal, ko wayno Oogo, ko wayno Hammadi Hunaare, ko wayno Soorinngo, ko wayno Nabbaaji, ko wayno Mbooloyel, ko wayno Ɓoki Jawe. Ɓee ɗoo, so wonaa Kayhayɗi, keddiiɓe ko e diiwaan Matam. E diiwaan Podor o, eɓe koɗi kadi haa hannde to Golleere, to Madiina Njaacɓe e to Jaara. Fuuta Tooro noon, mbiɗen ina hoɗi heen Fulɓe e leƴƴi goɗɗi ɗi ɓe koddi ɗi. Fulɓe ɓe kadi e nder mumen eɓe pecci e kinɗe kinɗe. E kinɗe ɗe ene waɗi heen doge doge. Heen rogere ko rimɓe, heen rogere ko ñeeñɓe. Woɗɓe ɓe ko awluɓe, jiyaaɓe. Awluɓe en sahaa ene naattina ñeeñɓe, won wiyooɓe kadi ɓe njeyaaka ñeeñɓe, ko ɓe awluɓe tan, sibu ɓe ngesondirtaa hinnde wootere e hinnde ñeeñɓe ɓe, yantude e wiyeteeɓe jiyaaɓe. Ɗeen ɗoon kinɗe fof noon, hinnde fof ne jogii lefol mum. Jooni noon, so tawii en ngarii e leppi maɓɓe ɗi, e nder heen ne woodi hinnde wiyeteende Fulɓe. Fulɓe tawi ko ɓeen ngoni aynaaɓe ɓe. Ɓeen ina e leppi maɓɓe ko wayno Arɗo, ko wayno Bootol, ko wayno Jaalaw, ko wayno Joom, ko wayno Kamaliŋ, ko wayno Laam, ko wayno Laamɗo, ko wayno Satidi. Keewɗo heen jawdi wiyee Jaarga. Laamɗo so resi debbo wiyee Jee Fulɓe. Leppi tooroɓɓe ine heen ko wayno Alfa, ko wayno Almaami, ko wayno Alwaali, ko wayno Jaawatere, ko wayno Elfeki, ko wayno Ilimaan, ko wayno Laamjaan, ko wayno Tafsir walla Ceerno, ɗum ko maa ngona ganndo. E nder leppi seɓɓe ina heen Bummoy, ina tawee heen Jaagaram, ina tawee heen Farba, ina tawee heen Farmbal, ina tawee heen Kamalenku, ina tawee heen Maysa, ina tawee heen Mbeñu Ganna, ina tawee heen Bijew, ina tawee heen Paalimɓe. Leppi subalɓe ina tawee heen Borom, ina tawee heen Jaaltaaɓe, ina tawee heen Jagodiiɓe, ina tawee heen Jawdiiɓe, ina tawee heen Jasak, ina tawee heen Joom, ina tawee heen Farba, ina tawee heen Laamjaan, ina tawee heen Teen. Debbo joom lefol wiyetee ko Jee Maayo. Lefol Jaawanɓe ko Sooma. Ɗi ngoni leppi rimɓe. Leppi ñeeñɓe, Sakkeeɓe. Sakkeeɓe lefol mumen ko Foosire. Maabuɓe Sañooɓe lefol mumen ko Jarno. Maabuɓe Suudu Paare lefol mumen ko Jigaande. Maabuɓe Jaawanɓe lefol mumen ko Jigaande. Wayluɓe lefol mumen ko Baara walla Farba. Wambaaɓe lefol mumen ko Maaba. Lawɓe Laana lefol mumen ko Kalmbaan walla Gumala walla Farba. Lawɓe Worworɓe lefol mumen ko Maalaw. Awluɓe lefol mumen ko Farba walla Farbagel. Maccuɓe lefol mumen ko Jabodin walla Dummin. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama, on mbeltanaama. Ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓii. So en keɓoyii fartaŋŋe, ma en ngartu ɗo haalde e laamuuji meeɗnooɗi laamaade Fuuta o, laamuuji gadiiɗi ɗi, mbaɗi heen no laamu Jawoogo en, haa e laamu Manna en, e ko wayi noon. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.